woni walki yamula ha darna ɗum sawi ko bawde darade sa wawa darade joɗoɗa ɗum woni farilla ma a jooɗo sa wawa jooɗa a jooɗade so lelde juuri tan juurira juurira lelde wona goɗɗo ko waki ra'atul fatihati jangude fatiha fatiha ono mbiyata bisimillahi eyyi fatiha ono mbiyata bisimillahi jangude bisimillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmi ddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين من وين فاتح فاتح تلود وانا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وانا دوب جنب فاتح تلود فوق جلد فوق ان فوق ود فير مو ود حاج مو هوا فاتح تلود وانا جنب فاتح عندك فريلا جلد عند على فاتح سلا جنب فاتح فريلا julde ala fatiha ko sella e wona kala ma wawa fatiha wiya ko yo bawdinoy yo ya wari wiya tiagal alman kala wakko fo mo jula yo wari wo tiagal alman han fatima ko diggi wona sab janga fatiha wal qiyamu laha adaro dum ne kadi ko no biiden nanni baw darado daro mo wa darado jotodo jodo mo wa jodal leltodo lelo wona farilla wona waruku jagude koppi ko farilla fet jagude koppi wana ƴettude juuɗe mum ɗe fawa e koppi mum kono wona ɗum woni farilla o woni farilla o ko tuƴaade nde nayaade nde ƴettude juuɗe ɗe fawa e koppi mum kene yiɗa ko nayaade waɗani nde ya ha fotoya fof ma fotodira keeci ma e daade ma foto tan fotodiri yaha nayoyo ɓaɗoyo koppi ɗum woni farilla ƴettude juuɗe ɗe mema ɗo nde wona ɗum woni jagude koppi ɗum won ruku ruku ko nawoyade yaha oño no gandirɗen ɗum ni rukuƴa ha moƴƴa ɗum ko farilla sa rukƴi ɓamtoɗa hen paya dow wona wiide sami allahu liman hamidu sami allahu liman hamidu ko sunna wona rabbana walaka alhamdu rabbana walaka alhamdu ko yiiɗa immitade ha daroɗa dow ha poccoɗa ha pota eyyi ɗum ko farilla wona tan jaggude koppi tan tan ɓennota sujjude lawol gotol ɗum kadi won waɗoɓe noon ɗum kadi mana julde ma fewani julde jomum boni ko ɓooyi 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 guila heccianke sa rufi ƴiya ɓennori a juulani julde ma boni ko ɓooyi ɓooyi eyo wona waɓaade ala ko jangateɗo on so mi yiɗi ala wona jangude nde mbiyɗa ko ya daro ha feew daro a dartoto ha keɓinoɗa onne ko farilla wona wo sujuudu sujjoyde tiinde ma mema leydi ɗum woni sujjoyde tiinde ma mema leydi ha heɓiɗo hinere maɗa memde leydi ko sunna tengtuɗo juuɗe maɗa koppi maɗa pele koyɗe maɗa fof mema leydi terɗe jeetata sujja tiinde ma sujjat hinere ma sujjat juuɗe ma ɗiɗɗe pawoto leydi ni koppi ma ɗi memal leydi pele koyɗe ɗe ni sujjat memal leydi wona terɗe jeetata kono noon tiinde nde memde leydi nde ɗum woni farilla nani war raf'u minhu ɓamtade sujuude kadi ko farilla sa sujji ko mbiyata jottoɗa ko jotta ɗon nde ko farilla eyyi ɗonne kadi sa sujji a waɗi ni tan a wattirini ɗiɗɗi fof lawol gotol ɗum kadi julma boni jottade o farilla ko force jottade ha arta ha deeƴa ko farilla hay sa anda ko jangata haydara kono jottade nde ko farilla sa waɗirini ɗiɗɗi fof tan lawol gotol a waɗi double ɗum kay julma boni ɓooyi